grand malade ndiɗa rap pular Pular eyyi mboɗoni hen kono noon hon haasireɓe ɓe beltaki hen nde mbalal wina waɗa album rap pular nde fuɗɗima yimɓe honɓe ganduɗa vraiment mi nani hono hen ne mbiya wayi o leeli wadde ɗum mais ko wondiɓe hen min komi haal pular jeeyami ko Sinthiou Bamamɓe nenam wiyete ko Aissata Thiam jeeya ko Mbagne babam wiyete ko Mamoudou Mamadou Thierno Abdoul Boukary Wahab min komi tanum Siré Lamine komi tanum aussi Hamme Baba Talla Fouta jeeyami hay goto wawa ittudeme pulako donc yoɓe mbaru jaam tan mbiɗo dañi encadrement moƴƴo vis-à-vis en advisor en advisor en minente en no wiyete kadi jamen tekki en fo ko sehiraɓam donc Ousmane Talla en man fo nan mbaɗami encadré so albumum pular o ari ma wat carton jogor welde joni noon mbimi looɓoɓe ɓe tikkoɓe ɓe jarani diwde jarani oɗon diwa oɗon ndenko oɗon marɓo mboɗo mo arata somi ari komi kuljinowo jaajëf grand